Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukkaɓe Afrique. Oɗo saha so heedi, caggal nde yimɓeɓe gotti, jeere ataye, woni hen juuli tisbar, ɓe juuli takusan, ɓe ne paye golle, ɓe ne pofto. Ko nden Ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe heewi suɓade jolgo miijoji, addanen rendo moni kala ɓulno wooda ko adda hen. Jolgo miijoji e kala saha, ballal musidɗo men, kaw men, kaw Ibrahima Ndiaye, mo heɓaki hande, caggal nde heɓaki ceerno Ibrahima Saydou Kane, walla bandiraɗo debbo sokhna Houlimata Basso, hande ko enen. Hay so tawi woni ko fulɓe ke wiide ko udumere wona lomto baafal. Oɗo henna bandiraɗo debbo o holliti, so tawi koye gonga o woni, yo en kalanmo. So tawi kadi wona e gonga o woni, yo en tinno kalnen mo, beele oɗo henna nganuma, walla ɗeɗo henna mette ɗe o ronki falkisade gonɗe e ɓernde makko saya, o wawa wurde gurdam moƴƴam. Ko ni tigi sifori musidɓe tedduɓe joni joni. O holliti o woni koye leydi ndi wona leydi ndi o jeeya, kono kadi e ndin leydi o wonano e dewgal, ha jomiraɗo o hoddiri, o yiɗodiri e suka gorko. Gilli ɗi tenti mawni, o wi on gorko, "Min noon mi yiɗa caysayagal, mi yiɗa fijirde, mi yiɗa neɗɗo yiɗirami, ngam ko ga tawimi, jimmi tan so tawi gorko ne yiɗami e jaati, min hoorame ɓernam mboɗo yiɗimo, ya taw ko dewgal pewngal min nguura min nguurda." On gorko holliti, "Jiɗirmami ko dewgal, kono kadi gorko ko desɗo suuɗanimo noon, hollimo no jogii cuddiɗo, aɓe jogdi sukaaɓe ɗiɗo." O wi, "Min gorko jogaade debbo haɗata kam nadde e dewgal so mi yiɗi." Jomiraɗo hodiri kumal waɗama, o laatima joom suudu. Oɗon gorko, gorko noon ne jogii galle mum ɗo hoɗi, kono yaajani, kanko ne mo jogii nokku makko ɗo hoɗi yaajani. Ɓe koɗi koye dongre Europe. Gorko wi, "Joni mi egga mi ara mi tawtuma." O wi, "Ala, wona ɗum ɓuri fewde, ɓayde ko an woni joom galle. Min ko an resimi, mbiɗa golla, aɗa golla, kono ɓuri yodde ko an ƴetta galle, mbaɗami hen, ngan saga mi hurto e oɗon galle." Gorko jaɓi, ƴetti galle, waɗimo e galle he, hurtinimo hen, ɓe goni oɗon galle. So ɓe pini subaka, ɓe ndawa golle maɓɓe. Debbo o noon heewi ada dartude so arti, saggino, fewna ko debbo foti wadde e galle. O holliti soko Allah, ɓayde o felliti haalde, o wasa fende, omo waɗa ha timmo. Gorko o noon ɗo yari pondiyam, hewani ittude ɗon, haalaka kala ko sohli wiyata ko ma addane, ɗum fo e wadde noon ko joom galle makko, omo hattani, omo ɗofti, omo waɗa ha timmo. Ɓe goori noon musidɓe tedduɓe, kala lewru maaydu won ko gorko o tottatamo seeɗa, o jagga. Kanko ne ko jogii ko o watta heen, o waɗa e haajuuji, o sooda ration galle, o adda, o waɗa participer e galle he, hono neɗɗo gonɗo e galle gollotooɗo, waɗata e kala saha, musidɓe tedduɓe. Ɓe ngoori noon, ɓe ndesodiri ken wona duuɓi 4, musidɓe tedduɓe, dañji ɓiɗɗo gorko gooto. Waɗi saha gooto noon, gorko yehi Afrique, no ɓe keewi wiide kala saha. Waɗi ñalawma gooto, ko ñalawma férié, wona golleteeɗo. O felliti hanti naatande fittude galle no feewi, ittude ñooke ñooke, ɓayde ɓooyata gorko arta, mbele o waɗa peinture e galle ha feewa ngam wadde gorko surprise. O rewi noon ñooktude ñooke, aw hawri toon e jowre kayitaji ɗe Western Union. Kala lewru mayndo gorko so neldi ration, o tawi caggal ration fayi koye ɗo, ɗo ɓe ƴettata fayani e jungo debbo gonɗo toon o. Kono o heɓi haqiqa kala lewru mayndo montant mo gorko o neldata oɗon debbo, taw fayi tan koye geɗe gurdam mum, gila e comci mum, ha e geɗe mum kala, teni kanko ko gorko o resimo ha yetti ɗo, ɗo yetti ɗo. Gorko ko tottatamo ko ala no foti, gorko o wayata kene heewi dépense ha ɓurti, musidɓe tedduɓe, mo jaɓi. Allah walli gorko arti, o wi gorko, mboɗo yiɗi en jewtu. Min an ka joom gallam, Allah waɗi en kawri, mbayruɗa hettandemi ko gila domona ndesodirɗen, gila nden ha yetti ɗo. Wona julde korka, wona julde kaske, wona haydara. A sodantam sabunde, ni tekke cewɗe, ni kermajam, ni geɗam, ni ko fati e banggue intimam, ni kadi ko fati e banggue koltu, ala foof ko mbaɗantami, teni ko tottatami so lewru maayi ko mbiɗa ko dépense galle, min nene komi joom suudu maɗa, wonko poɗɗa tottudemi kala lewru ko faye am min tan, walla ala, ɗum ala. Gorko wi mo ɓaydaɗo golla, ngal banngal ala. O wi an noon ka nawlirɗo poɗɗa ko fodde. Joom suudu ma gonɗo to lewru fo aɗa neldamo tel, taw jiida rasiyo makko. Min nene ma taw lewru foof, wonko poɗɗa tottudemi ponda, eyyi walla ala. Gorko wi mo min e ma gondi ɗo. Min e makko min gondani, kanko to woni ɓayde an ko ɗon gonɗen, aɗa golla, mboɗo golla, an a waɗanat hoorema, ɓayde o to kañum gollani, min ko dañmi foof mi waɗanamo. Musidɓe tedduɓe, wi ɗum natani haqqille makko hande, natani janggo, alay saago o fonda ha o wiya o yaafima walla ala. Ɗo addi luural hakkude makko e gorko o, musidɓe tedduɓe. Namdal men noon enen e namdal makko. Mbete gorko so resi, o e debbo wonani sara mum, o ene woni sara mum. Mbiyata ɓe poti fondede ko ɓe neldete lewru taw jiidani ration galle, eyyi walla ala. Mbete gorko so tawi joom suudu mum ne golla, ene foti holtinde joom suudu mum walla ala. Kañum en kadi ɓayde debbo o ne golla, kañum foti sodande hoore mum tekke mum, foti sodande hoore mum inti mum, e foti holtinde hoore mum, foti holtinde ɓiɓɓe mum, e foti kadi wadde participer e galle, ɗum ko alay saago, walla ala, foti wonde koye kaldigal e beldal, walla ala, ko noon tan foti waade. Musidɓe tedduɓe, moni kala ko dimo e yiyande mum. Bisimilla moɗon, musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jaam.